We're live. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا صعب إلا ما جعلته صعبا ولا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت إن شئت يا رب العالمين فجعلت الصعب سهلا ونسألك اللهم أن تجعل كل سهل سهلا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير. Hande aray en halduno Portugal ɗo waɗen fuɗɗoɗen hande nder suuɗi ɗi mais ko ɓayi woɓɓe go hendaki information o ɓuy arani ko seeɗaɓe no ngari joni mi yewtuden ɗo seeɗa ni kono toɓɓere men no yewde ɗo ɓay ko on sukaɓe duuɓi mon ɗin towani taw lan andi buy e moɗon no wondi e biro mum e ɓen mum payde kon pay koye ko joni ko toɓɓe ɗiɗi men no yewtude nder toɓɓere ko concerne ko biro mo yummama nder toɓɓere ko concerne ko onon on sukaɓe ɓen ko ɗum mi yewtatawa ko fii ko innete kon fadnul ilm moƴƴere ko woni kon e gandal. The importance of seeking knowledge in your life. As you know, knowledge is power. Sidamari ganda ay sidamari power. Ay salama. Knowledge raises one man above another. O ganda urgen taidene. O famine. Sido no maganda la ay boino. So apaiku. The most important thing for what I can do is Uganda. Modi also aroye. Messi kaunda don't pay ino biro ma ino berma. Ibe danki ma wadande ma piji in fu ani an kadi aji tay jam waliya da ko jaw. Inaray aray awuti. Parce que ko inete ko knowledge ko ɗum woni fi aduna wo laharawo nelaɗo maki man arada dunia fa alayhi bil wa man arada al akhira fa alayhi bil ilm wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil ilm li kulli shay'in tariqun wa tariqul janna al ilm nelaɗo sida fala aduna ma o yo moƴƴe ɗaɓɓu gandal seek knowledge if you want your worldly life to be comfortable seek knowledge. Sida fala lahara ma o yomoti that Uganda. If you want your next world to be comfortable, good, then seek knowledge. Sida fala hebu de aduna wo lahara wo. You want to be successful in this life and in the next life, seek knowledge. That Uganda. Ganda and sagata and a paipu. Parce then you have time. Ajuri ono lawa. It's not too late. I don't know my time. Donc ko fewno do jangoto. Mbudi din se wadi hakkulle. Ki mbudi ka hakkille men wakiti jango. Nyande go so tono yi dubi. O yebe bore de mon janguno be jadi jangi fanki do munyi fi mbudi. Be hebo ya good paying job puri on. Be bo ya bonde ara on tigi go mbudi ara ko dream on no e bo Mera be on ngebata de gole parce que on mara the requirement fi bon en gol on mara degree ko jet duna tan kon en gol donc fewno ka won dan don pay ko yo jangon dina kan jangon kale ko zero hara dini kala do wakti fi oni on mara gol le fos on tenanta be mo moyata da bano be mo ledde ko be hubbina ka suudu on jogan witade ndiyan on fus on golla tano mo fay so on mara golle fu sina jangol ko jodo zo game no is a waste of time for family. Voilà, the most important thing is to read. So what on reading more you read good books well have no knowledge mara golle go on family. Siko Africa won do fellow are back in the days in Africa. Haya woni in the bush that go let them yogo ya dia adda kasu
life was very difficult. Mais on a la wali juri na on time hebado. Juri on jam de America no. Everything is available. Pigiri kuno wood. The only thing ko elandi na ko jam. Mais sa wadi fijidaru tum fijidaru ajangani. Nyande go biro ma ben ma ne batara ben mai. Ara joni antu with the challenges of life you face life now. Life with its own challenges, with the difficulties. And without knowledge, it's very difficult for you to cope with the challenges of life. You have to have knowledge for you to be able to deal with the difficulties of this life. Without knowledge, Marsata, at some point, Sitai amara ganda haikiu ko drano kama kampung de kampung. Kodungwa di Luqmanul Hakim, no one can read Quran, God of the Luqman, the wisest person that ever lived. Allah gave him wisdom. Nyande go oyeti ni domakom, oyeni moya abunais. Jalisil ulama, wazahimhum birukbatayha. فإن الله تعالى يحيي القلب الميت بنور الحكمة كما يحيي الأرض الميت بوابل الماء. وإني دي نمكم وإني مهيكا جنگ wonder kadi jang bebe. Be with the knowledgeable people always. Oini fi honno, oini Allah ko wurni tirta ma ida ko wisdom, ko ganda. One wurni tirta non lady yorumi min saji ngoldia. You know when it rains, the plants will grow. Yeah. Okay. So when wisdom is being put in your heart, whenever you have the understanding of the wisdom in the book, that will make your life, your heart lively. Fine. Kodung andintama kohondo gerda tapi gilani. O ini di tamakon jangu hai sida marimbudi hataka di jangu ini fio nungon say ganangal addante beauty in your life. O ini mesi amara budi gal addante budi kan. Yes. Sitari amara budi o ini jangu tung ahepa budi nyane mo. Ganangal addano itu budi. O ini mesi tai amari budi kan di jangu ongal addante kan di beauty. Goto wuno argo kasai na oma toro. Wata manja lagi otoro. Sai na mani muhe ni mjanga. Sajen dia Qur'an awasa ta awona ta po. Oya nani ni? Oje ti decision. Onyo ye yo jango. Oye o jango. Bai o jangi next. Nyande go Oyika Quran wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Ndio jangi moja ufani unjike Quran wa tafsir ufani moja. Nyande go sana Umar landi fi makweli ni waini moya. Beni omutino do. Oyini wanela meyida beda biko mwa beyimo. Beni sana Umar no nela mafala hiyo. Oye sana Umar memi waini oyini no. Oyini jaka min dari la nakude Afrika yang kali e jaga Afrika mun kaka kambu sai na mun walo no ni mi jangi ha juri mi aya kala no wa fi sama'i rizqukum Afrika mo your provision kaka kambu wa ma tu'adun kala kali ko fora. All of you, the destiny is being decided in the heavens by Allah. O ini jaka hari na nakude Afrika mun kali jaka Afrika mun kaka kambu. I was looking for my provision on earth while I was asking you every day to give me something to eat. Which of course my provision is in the heavens. Because Allah said in the Quran, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Awa wata I want the self-sufficient sa janga. Kusida jangi anda dimpi so. Ganda long at any time sida pay the money to damari decision hala damari kende hala mone no muse ahe baigana sio ngoi ne teko kisai dongandi hunji bengura no andi riwaya ko kisai on o hebu du ichapan na 4 years ojanga
mo aynude darde yande goo debbo goo no raɗade bobo mum pay kum fotay kum wano ɗo inude ko yewka jangde jangoya debbo e pay kum mum ko debbo noon waɗi exemple oyni ɓiɗɗo makko mi faala ya yaw janga par ce que mi faalaka sa janɗi ya waɗirwa oɗo o sappi kisayi on no jogii nayi e dammi makko ɗi on moni onni ɓe nimɓe waɗiralan exemple fi majjel debbo no jogii juukum ɓiɗɗo makko no irde yo yewka jangete ɗon jangata duɗal fi wota ɓiɗɗo makko wono e wano mission janɗi oyni noon o fewni ɗon direct o ƴetti baali makko ɗin o yahi market place o yeytidi fof oyni o yehi ka halkatul qouran ka durano jangete ɗon o yahi o présenti o addi hoore makko jangde o yeydi dan o jangi ɗon o woni joni noon mo anda leydi ndin fof tawi joni kadi yimɓe ɓe waɗay exemple e makko fi affaire gandal par ce que kala faalaɗo e ɓiɗɗo mum janngu inna heeko an kisayi o inneteɗo ɓaari ul kuufa jannguɗo kuufa on few noon sa andira ɓe si tawi a jangi ha tawi riwaya go portay woni inde ma nden andina hatti donc o inni tawi joni yimɓe ɓen kadi inna heeko an yew ɗaɓɓa gandal kisayi koye duuɓi 50 goɗɗo waɗi mo ko mettimo o moni anga on puusimo o yahi o jangi woni ganndo ha feerɗo ni inde makko no wolete kadi ha ñande annaw landi par ce que kala ko fotira hunjiɓe ɗo ɓuran sino darike yeeso no jullude siɓe landiɓe enda ɗon ɗo ko riwaya ko kisayi o jangi kalkili ɗum ara inde ma nden no koolidira e alquranare an nden ha ñande darde par ce que o monike donc tagaɗo siko a ɓiɗɗo gorko ko ya woni ƴetta décision innani jangere or non if decide inna jange whatever the circumstances you will have knowledge ndara the knowledgeable people janguɓe ɓen tigi inna mi waɗira e wakari ma mi ɓuray e ɓiya waɗay everything is possible with Allah so ko possible mais a ƴetta woni décision on ka ɓerdema fiɓa fellita wondema a jangi joni noon ko ɗum ɓurata on wallitade fi ka janguɗo ko biro mum hay siɗo janga debbo hay so janga mo faala ala fof so anda ko kanko arata ɓiɗɗo makko wano wonno ok gandiɓe ɓen fof no fottani ɓe mi annisa'u masani e rijal woko rewɓe ɓen fabricata worɓe ɓen ko debbo moƴƴinta gorko ɓen mi fi on ɗum ɓen ni all of the scholars in Islamic history before maɓɓe ko yumma maɓɓe neɗi buye maɓɓe toon hala ɓen maɓɓe feƴƴina yaha ko ɓe paykoytogo sine ɓe rutida e biro maɓɓe tu ɓe ɗennoɓe janga wala on bo Bukhari imam Bukhari yo anda o andede kadi ha ñande annalani par ce que deftere nde o windine ala deftere hadis sellude si yalgurano on feƴƴi ɓuri nden on ka Bukhari ko biro makko neɗi Muslim ko biro makko ne'imo Hafiz Ibn Hajar ko biro makko ne'imo Imam Ahmad bin Hanbal ko biro makko ne'imo Ibn Taymiyyah ko biro makko ne'imo Muawiya bin Abi Sufyan ko biro makko ne'imo all of the great people ɓe fof ko biro maɓɓe ne'imo donc ko debbo waɗata ha ɓiɓɓe ɓen janga wala wonno na hay so janga mais hara simo waɗi ka ɓerde makko hara mo yiɗi mo andi ko ɗum ɗoni tigi tigi on o yinna e ɓiɗɗo makko hala ko ɗum tu o puusata moy ko holla mo nde makko yo jangu ko debbo on hollata ɓiɗɗo on ɓay koye ɓe jangu wonde makko gandal woni kanŋe ko gandal woni keeye ko rewɓe ɓen hollata non ɓiɓɓe ɗo ɓurɓe ɓen ɓe ɓe nanata filmu hay ɗo ɓen ɓe yiyata portoɓe si a waɗi investigation buye maɓɓe windayɓe ɓen bukji ɗo hala ko the big intellectuals janguɓe ɓen tigi windayɓe ɗo livre sa waɗi sa jangi biographie maɓɓe o biographie ma ata e ɓen maɓɓe mayino hala ko Togo Sur miɗo andi goto mo mi jurnata ɗo exemple mum Dr Wayne Dyer ɓen makko hay ko droguejo clochard homeless yari beere ha mayiri ni kanko e koto makko biro maɓɓe nayi ɗo kaka fosta wonji biro maɓɓe naɓaynoɓe par ce que ana biro maɓɓe mara feere mais o immi à l'âge de 26 ans mo fuɗɗi jangogola Columbia University o wayi koto makko kadi woni un grand ingénieur a faami
kanko ka imo windi more than 30 books afami donc kono ko debbo on yaata ko kanko gollata ara fawtoɓe mais o andiri ɓiɓɓe makko ɓe gonnema ko gandal woni kani mi junna ɗo exemple mo anduɗon fimo docteur Ben Carson o wonno ka gouvernement Trump arano Ben Carson is a surgeon a famude medical doctor ɓalejo biro makko ko housekeeping gollayno o gollana looyajo iɗani ɗon ɗe looyaɓe ɓe jangi a waɗani sa naati e suudu maɓɓe ara ko livre ji ɗum books everywhere nene makko ñandego américain noir nene makko no fittude suudu ndun no nettoyde paakaɓeji ɗin o ndaari oya looyaade moni gollande o no ñaamude ka kaaba nene Ben Carson on ndaari ɗi livre ji books ji wonɗi ɗin fof ka suudu o landi o enno do oyni mo o landimo oyni sir, have you read all of these books? I have read all of them. Okay, thank you. Ben Carson had no photo of the primary school. Afanine, Debbo Moti Tunkasuru, and the Debbo, what the American was younger. Mais Debbo is a janga, why were the little Mount Janga? Parce que un rôle de pour Ganda Lunicani, la ni pas pour Joker. Comme Debbo Wadi, by what you know the Ben Carson. Ekoto ujukiri oli gongila hangi mai ka library ni joina on ka library kapo ka library numa mapelo pe o jeta ni pe o ni member o ni every week mo kala mo janga 2 books si alani ka di buku ma ko wada na report wada statement ko jambu na ko buku ko afani andi ko he atako ganda no reading that said is the only secret. When you read good books, you have knowledge. Without reading, you will not have knowledge. Okay. Ben Carson, ekoto mufu iwa go nunte janga bukoi. Nyande go non, andi Ben Carson ka class mako hario si question posama. O anda fu to na tajungo. O jango ino bukum fi géologie, c'est-à-dire the rocks. Taino o hi e kun livre mako don in e kaje bui. Afani. The professor you know ari desi ni haire kata mo ni mo andi do de innete be ya fo te di tu Ben Carson to ni on mais professeur you tigi jali o yeti be ya fo ka di jali ni mo be ben ga be jali parce que o wa tu no gol tu ben okay a wo ni de mane tay correct classe o fo ke ngani donc boye we makoko e fu e ku de respecter makko e fu di mo respecter de nyande bay be yalti lonje bokala arab aktomo andi pay ko no yidi dum ko asa ay gore way ma ko jondo no respecte ma donc ko mburti mo junde courage andi le parce que ko kumbu mo sakiti no jangude le nyande wi no den kaaje do ko andi internet afani joni non kanko tigi o joni o hebi no happiness kanko tigi o biiti dawa reading no kanko joni o ha bota ko abiro makko ina mo yo jangi tawi andi jaka to jangi anda e piiji ko gorebe makko be ganda ko jabo question di pole technique la tara ko makko be wamata dum to joni mo motivation joni o janga mo ay o woni big sojo wow e fiutabe fiutete hanu kolo ndi afani ne kandi ken do hebe ka na do bobo hanu kolo ndi ni yara twins ni yara be kolo ndi woɓɓe goo e siwtano Afrique South Africa leydi ɓe immini médical sojojo maɓɓe ko ɓe holi o Amérique kanko yawno représente Ben Carson a famine fi deɓɓoli tugol siwta koye kolodi ko koye diɓɓe teɗama ko brain sojon ko opéra e hoore a famine mais koko waɗata to riɗino janga donc debbo nende makko bollal looyaajo yi defte tout ka nder suudu looyaajo koyni min anndoto o si tawi oɗo janngiiɗi fof o lanndi looyaajo oni min janngiiɗi fof oyni oke min kadi ɗiɓɓe amen ɓay ko wonɓerano ma ko tagaɗano ma ɓe jannga tawi ɗe ko fay ko ɗanoyni ɓe oke yontere ɓe mo kala non jannga e bukku e ɗiɗo e waɗanamni kadi report ko janngi ko ko faaminana ɓe ɗo ande hara hay nanata ko ɓe woni wolde ko donc si debbo o wonɗo ma neɗɗo o biroma si o faala ya janngo a jannga parce que ko e wonɗum o landa ko yo holle tun wondema ko gandal woni kañum lamni an on sa a janggen
Uyo kono si wari olanda tako mataya ono leko. Olanda tako mataya ono kadula. Haraji makwala dia jangga tapi anda apa itu. So hande on ko dundo de youth there. Next time and put to say alla jadi bayar tester and then mi pala on jamu dia mo kala mo yedile. Con fumo non so vedi de terme con sai put no next week alla jadi. Alaikum Abdullah. Okay, thank you so much, Imam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.